وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. صلي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شكرا نجتو دنا لجولنا رسول صلى الله عليه وسلم كو سلمن دي جورات بركة نرات نيالو من الله صلى الله عليه وسلم نكيون دن ود كان نيالو مالتيني أردو جانتاد دو رفتاد دو درسو دفتر تشارن من سيد الحاج مالك خلاص الذهب في سيرة خير العرب إن شاء الله. الفصل التاسع في ذكر بدء الوحي له صلى الله عليه وسلم وذكر بعثه صلى الله عليه وسلم نغلو دمال بتونغال جيني نجانتو دن هن كون وحي فدي اردو دو انلارو صلى الله عليه وسلم njangto den hen kadi nelal makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam duubi makko di onelda kanko annabi sallallahu alaihi wasallam e nyalaw mo onelao kanko annabi sallallahu alaihi wasallam sheikh sayyid alhaji malik wi min ba'di ta'in wala min thumma sittati ashhurin ra'aka fi laqi subhi lam yahini wallahu arsalahu lil alamin hudan ورحمة إذ مضى جزل بلا وهمي في يوم الاثنين في الشهر المعظم إذ لأبراويز مضى العشرون من أممي وكان بدعا على حب الخلاء إلى أن جاء في الغار روح القدس لم ينني وغطه لبلوغ الجهد قائله فاقرأ وقال له ما ذاك من نظمي إذ كرر الغط مرات يقول له اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظمي وآب مرتعدا مما يرى فزعا وقائلا زملوني ترفعوا غممي خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله في الدارين لا تكني جاءت لورقة تحكي ما رواه لها وقال ناموس موسى ذاك فابتسمي. هكذا سيخ سيد الحاج مالك يا الله يبان الممجرين o wi ngaldo damal battugal jeenay o mo hala hen wahyu no fuddi ardude annabi men sallallahu alayhi wa sallam o hala e maggal kadi ne annabi sallallahu alayhi wa sallam no nulda e holde nula duubi mudum do yaranno o wi min ba'di ta'in wala min chagal de annabi deni duubi chafan tati e jeenay summa sittati ashhurin ene fawi lebbi jeegom ra'a o yi e koydol koydol ngol non kan filagi ene wayno ebugol as-subhi subak lam yahimi o wemani kanko annabi sallallahu alaihi wasallam nde o dani duubi chafantati e jeenay e lebbi jeegom o yi e koydol koydol ngol ganduda ene laati laaptugol mudum ene wayno ebugol subaka lam yahimi o wemani hakala wa kana la yara ru'yan fil layl illa wa waqa'a mithluhu fis sabah kala kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko allah hollimo jamma so fini tan allah hollan mo dum e wonno koydol be bi koydol lo rewi tan koy joomu kala no neddo sifori ko non koydi makko ci forto so woni nundudo e yawtere koydi makko ngonata kadi ko nundudi so neddo woni non penowo e jewta koydi mum kadi ngonata ko penoji ha kala wodo be bi hadith o yar ko ar-ru'yatu salihatu min ar-rajuli salihi koydol moddol ummorade e gorko moddo so tawi annabagal feccama fecce chafande nay e jeegom ko feccere hen wotere 46 juz'an min an-nubuwa ko chafande so annabagal feccama fecce chafande nay e jeegom hen feccere wotere ko dum woni anade gedal mudum hakala 46 juz'an min an-nubuwa so annabagal feccama fecce chafande nay e jeegom ko dum woni gedal mudum ko don dari e martaba wodi koydol moddol morade e gorko moddo ko dum hakala ko koydol laptugul mon ganduda de o yinde kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko kanko kade wonno kala ko allah hollimo so fini tan o yeddum kanko annabi sallallahu alaihi wasallam jibril e den gandi tellima e makko fodde duubi 23
wahjirama wahyu tellugol malaika duubi nogas e tati duubi nogas e tati sa fecci dum laabi didi daroto ko e pecce chapande nay e jeegom hitande sa fecci dum enani de pecce didi hide daroto ko e lebbi jeegom sa fecci dum e der duubi nogas e tati wonata ko pecce chapande nay e jeegom wodi be bi koydol moddol non so fecciama so annabagal fecciama fodde pecce chapande nay e jeegom anani de ko hen feccere ko gedal kanyum gedal mudum ko don woni martaba mudum ko hen feccere hakala dum wodi be bi koydol la budda so neddo yi koydol moddol ene sakta dum ne halana dum gidum wala musidum kono non kadi fo wala fof kadi saktere ne wonno koydol ne ara jertinde ne ara weltinde hakala ne wona tabshir ne wona kadi hakala ko jertinde wala tan wona weltinde hakala wadi koydol moddol hakala umrade e gorko moddo so annabagal feccama fecce chapande nay jeegum ko hen feccere ka ko annab sallallahu alaihi wasallam o wahyirama wahyu koydi lebbi jeegum o wahri o wahyira wahyu tellogol jibrilu arde e makko ena addana mo qur'ana anani de duubi nogas e tati sa fecci dum laabi didi anani de ne wonno hitande fof hitane wadi sa fecci dum pecce didi hen feccere fof darto ko lebbi jeegom sa fecci dum e der duubi nogas e tati gal jibrilu tellorno e makko ena addana mo wahyu wonata ko pecce chapande nay jeegom hakala ان ولي من بعد طائن تشغل النبي من بعد طائن ولا من تشغل النبي دني دوبي تشفانتتي اجيناي ثم سته اشهر ان فوي لب جيغوم را اوي كويدول كويدول غول نون كان فيلاغي ان وينو ايبو غول الصبح سبكا لم يهني او يمان كانو النبي صلى الله عليه وسلم والله ويما كو قدو نو الله ني ارسله نلي نلادو الله هكذا sadidi andude gedal nela gedal nelaado annabi sallallahu alayhi wa sallam ko poddo no alla ni nele nelaado alla inna ar-rasul bi qadri al-mursil nelaado jagirte ko fodde martaba neldo dum o hakala wana wana sa jeewi nelaado gor hen fof sa haydela be leydi tan ga aada aduna sa nduttima e aada aduna nelaabe leydi leydele sa jeewi gor hen fof fonde taake e hen saaji e wobbe be woni non wadde kala nelaado jaggirte ko fodde martaba neldo dum o hakala dum woni wallahu ko poddo no alla ni arsalahu neli nelaado alla hudan kanko annabi ko pewal wa rahmatan ko yurmende id madatuma de wuli jazlun dubi no dubi chapande nay ja o ko tati zayyin o wona jeedidi wona sappo lam o chapande tati o mo dañi dubi chapande nay ko den alla nelimo wallahu poddo no alla ni arsalahu neli nelaado alla وهدان كو بيوال للعالمين ونند بند ورحمة كو يرمال للعالمين ونند بند إذ مراتم لولي جزلون دو بچفن إني هكذا بلا وهمين كو ألداء فورا جم بردي أونوية لا تنكر الوحي من رؤياه إن له واند أهبري وحي قردد كويد لب جاغم وحي رام وحي كويد لب جاغم ورجو برد أن لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم وند برد كم صد جت داني وأند برد دانو راكو وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم هكذا ورجو لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم وحي رام وحي كويد لب جيغم وحي رام وحي تلغ البليك جبريل دوب نوغاس اتتي دوب نون هلد ونو هلد ونلا انكالي ونلا ما وند كو پيوال ونند بند كو يرميد ونند بند ومدني دوب چفند ناي وند ونلا ند كو دوب چفند ناي ونلد سخصيد الحاج مالك وين جزلون dubi chapanne o nelda nyalawmo o holde wonno lewrundu holde wonno o holdo yaranno ananide e lamdo biheedo abrawiza holdo dubi mum tolnino do wodo fi yawmi lisnaini nelal gal wadi ko nyalawmo altini ko nyalawmo makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam altini ko nyalawmo makko
دونو ادن غان ان بني عام 30 بعد الخمس تشغال دوبي تشافان تاتي اي جوي ان غاري دوبي تشافان تاتي اي جيناي اي لبي جيغوم غاردن دوبي تشافان دناي دوب ماكو تشافان دناي كو دون جارتن نلال غال وونو كو نيلاوما التيني شيخ سيد الحاج مالك وي دونو كو نيلاوما ماكو كونكو النبي صلى الله عليه وسلم او وي غالاوما التيني نيانهنو ديفتينو حجر الاسود نيانهنو يالتينو مكه او فيري او في مدينه نيانهنو نانو مدينه نيانهنو يالتي ادونا نيانهن كادي او نيلا نيانهن كادي جبريل تاونو mo garu hirain habi badde ko be maduno ko ha bittimo ton jangini mo windanne de rokkuno mo de dum fo wonno ko nyalawma altini wadde fi yawmi lisneni ko nyalawma altini o nela nyalawma o ko nyalawma altini fi ash-shahr al-mu'azzam lewru teddinaadu mawninaadu lewru ramadana lewru korka de wonno ko lewru korka o nela woni nyalawma altini anani de fi yawmi lisneni dum wonno ko nyalawma altini fi ash-shahr al-mu'azzam lewru mawninaadu woni lewru korka idli abrawiza tuma de de odo lamdo biyeredo abrawiza madha binni mi al 20 nogas min umo min duubi tuma de o kanko abrawiza anani de o dañi duubi nogas hakala de jibineda abrawiza en jibina ha dañi duubi nogas e umo jibina ha o dañi duubi nogas en binni e jibineda makko fodde duubi nogas kanko odo biyeredo abrawiza ko e den sa on saha onela en hawre jibineda annabi isa 610 jibinede annabi isa en yara e 610 dubi temedde jeegum e sappo a dum wono wi 610 won nyalawmo o wonno ko 6 out wonno ko 6 out 610 e jibinede annabi isa dubi temedde jeegum e sappo en benni anani de jibinede annabi isa ko den onela fi yawmi lithnain nyalawmo o ko nyalawmo altina wonno fi shahril mu'azzam lewru mawninaado wodi lewru korka idli abrawiza tumale odo lamdo abrawiza anani de madha benni wuli al 20 nogas min umo min e dubi de o dubi fodde dubi nogas en benni anani de jibinede makko kanko odo abrawiza ko den dum wonno wa kana annabi latima bad'an to fuddode makko ala hubbil khalaiko jinnodo yewde kanko annabi sallallahu alaihi wasallam nokku ene wietano gharu hira'in o mo yahanno to rewoyde alla so lewru ramadan du darima ton o wonanno ha lewru du maya khadija ene totta ummu aymana mo wieta nene makko cagal nene makko o don ummu aymana jettanno nyamde ene nawana mo ton to gharu hira'in kala lewru korka ko ton o wonyanno o mo rewa alla ha lewru du maya e odo ramadana mo jidden halde non nyande lewru du dari ha dañi sappo e jididi o arti e khadija o mo doga o mo nyakka ma en kal holko artirimo o mo nyakka kanko odo annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana o latino bad'an to fuddode makko ala hubbil khalaiko jinnodo yawde ila an jaa ha ari e makko fil ghari ton to wimboto to wiete gharu hira'in to ha ari e makko ruhul quds jibrilu lam yanami o welsindaki kanko odo annabi sallallahu alaihi wasallam walla biya lam yanami o danaki anani de hakaza de jibrilu ari e makko taymo ton de be wiyama jibrilu ko fodde laabi tati ari e makko ko jamma aset jibrilu adi arde e makko kono nyane hen ko beelu ngu wana jaati o jamma dimas jibrilu ari e makko kadi ko beelu ngu wana jaati o nyane jamma altini ko nyane hen jibrilu ari e makko e baadi mum kanyum fof nyane hen jibrilu ari e makko woni nyane jamma dimas ene jofi altini nyane hen jibrilu ari e makko wa kana walatinoma bad'an to fuddode ala hubbil khalaiko jinnodo yewdo o mo rewo ya Allah kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ila an jaaha ari amako fil ghari to hari to rewanno Allah to wi to wiete gharu hira'in ha ari amako ton ruhul quds jibrilu lam yanami o welsindaki walla biya o danaki jibrilu de ari amako de tawimo ton wa ghattahu jibrilu ittimo li bulughi ha hibi ha kaddi al jahdi tampere jibrilu ittimo ton qaila hu jibrilu wi mo faqara jangu وقال له او ين جبريل ما ذاك من نذني ما انا بقارئ دم دو جياك ان جوبدام من ني جانغاني هكذا جبريل اتيمو كدي وياما غونغول ويمو اقرا جانغو او يدوم كدي ما انا بقارئ من ني جانغاني وجبريل اتيمو لاول غونغول ها جوتي اتيمو نون ها موسي تشغال مودوم داتشيمو ويمو اقرا لاول تاتبي وونغول كو دين وني او جانغي او هبي ويندند او ويمو اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ومن عندني دم ديدو ويندندي او ادي روكيد ديدو ويندندي او ادي توتيد ومن عندني كو اندانو ومن جانغيني كو جانغانو ومن فامينيكو فامان
ay nde wonno en paami diine l'islam wadde ko diine mo ganduda ko jangde hay goto dagaaki wada e hunde e l'islam he taw anani de alana dum gandal wadde diine o ko diine mo ganduda ko diine jangde wadde ko jangde adi ay o adi ko janginere kanko annab sallallahu alaihi wasallam o wiya iqra hakala kadi en paami kadi jangde kadi waawa hebede so wona caggal tampere dum kadi ne faameedo wonde so won kebirannodo jangde taw tampere ala hen ko annab sallallahu alaihi wasallam wononno wadde en jiido haade makko hebde darsu onde jibrilu no hoggirimo no ittirimo dum don kadi en gandi jangde waawa hebede so wona caggal tampere dum wodi hakala den o hebi odo darsu jibrilu daccimo hokkimo deedo windande o hebi windande اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ودي شيخ سيد الحاج مالك وي ان اذ كرر الغد ندو فيلي فيليني ابيتغول غول ابيتغول غول فيلي فيليني امباكو ران فد لابي تتي جبريل ابيتيمو داتشيمو ابيتيمو غونغول داتشيمو فد لابي تتي ابيتيمو لا فد لابي يقول له جبريل وينم اقرا جنغ باسم ربك ان دجوم انت الخاتم ان وني تيمود ان باب النظم وني جوبودي ان باب دي ان وني تيمود ان باب كدي كو ان وني جوبودي ان باب دي هكذا دان جبريل هوكيمو دي windande jibrilu hoti kanko ne o ummi ton o arti o hoti galle o wonde kulol dum wodi sheikh seydil haji malik wi wa aba o rutti o hoti galle o rutti murta'idan o musinya mimma yara sabu ko yiko ko yiko woni jibrilu o wondi e kulol o hoti fazi'an o mo jengi wa qa'ilan um wi yazmiluni moje kam chudde kam tarfa'u ghumami mumte sunnu am deno arti o yettimo mo hala dido halaji zammiluni zammiluni chudde kam moje kam tarfa'u ghumami mumtun sunnu am khadijatun odo debbo mojjo odo debbo gimo odo debbo galo odo debbo jiddo annabi sallallahu alaihi wasallam o debbo teddindo annabi sallallahu alaihi wasallam o debbo jortiido kadi wonde ko annabi sallallahu alaihi wasallam jogori wonde nulaado cakkitiido ha o natiri e mum dewgal o natiri e mum ko sabi Allah o do khadija o wi khadijatun khadija sakkanat o deejni bil qalbi bernde nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam de wonno nelaado wondi ko kulol neddo so huli so arti ko ma hakkille mum deejne o soxlaani taw yarnede podde wana podde o soxli o saha o soxli ko deññede dum wodi o wi ananide do to bangé doctorébe safrobe hakkillaaji ananide beedon tabibun nafsaniya beedo kambe be keewi wonde ko deññobe hakkillaaji hada joomum de wonno so joomum ari ko ma hakkille mum deññe taw hada mum hokkede taw ordinance wala podde soxli taw ko deññe hakkille ko kulol wondi hakala dum wodi de ari khadija deññi hakkille makko wodi khadija wiimo holko woni o haali non ko yi ko khadija wi mo an dum do kay ko jam tan wona dum do kay waawa wonde so wona jam sabu an dum do Allah yoftirtaama anani de ko tampanda Allah ko gollanda Allah ko Allah de yoftirtaama kay ko wona mojjere Allah yoftirama tan ko mojjere an min gandema ko innaka latasilur rahim wa tasduqul hadith wa tahmilul kalla wa taqri ad-dayfa wa tahmilul kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqq o wi dum do kay wallahi lam yukhzika Allah fi ad-darain dum non lataki mi khadija wi mo an ada jokka endam ada gongdi e yawtere ada hotta kodo ada rondo teddeni ada rondo fereji o wi mo kadi ada walla kala mo keboji di keboji gonga kebi dum woni tan gondo e gonga so ari ada walla dum ballira dum e sadi Allah sababu gonga mudum o wi an Allah yottirtama an ne kay e hangdindema ala Allah wadata dum tampana Allah ko tampanda Allah ko Allah yiftirma hangindema dum kay wana wawa wonde wodi khadija deñi hakkille makko do wonno don on saha o soxli ko deñu deño mo ene deñi hakkille makko en gandi de wonno andube bi ma min qada'in illa wa tahtaha hikmatun alimaha man alima wa jahilaha man jahila kala nyaawore ne jiida Allah wadi hay nyaawore wotere ayyata so wona taw lesto ene wadi hikma caggal mudum to wona taw hikma ne ton dum non ganduɗo sa andi e sa majji fof sa yiɗi ganda sa andi e sa majji fof hay hunde kam ganda ala nyaawore foti a andi foti a majji ala nyaawore nde Allah waɗata so wona o waɗa caggal mudum hikma wonde khadija non annabi sallallahu alaihi wasallam resde debbo danjo duubi capanɗe nayyi kanko omo yara e duubi nogas e joyi ene hecci mo duubi sappo e joyi
en gandi kam hen faayida goto wadde nani kala ko Allah wadi won hikma mo Allah wadiri dum resde mo debbo keccudo mo de dum do ko hen faayida goto nani de o artinde Khadija no denyiri hakkille makko ni de wonno o soxli ko mo en denya hakkille makko docteur mo en safra kuldo de wonno tubu ko biya dum ko psychologique wonde so neddo huli ko soxli ko mo en denya hakkille mudum kanko do Khadija denyu hakkille o raw haadeji dum woni de kambe docteurbe hebbe di don probleme muji so neddo adibe kewu denyu de hakkille mum be jewtude mum ada heewi yaade fettoyde bal ada yebanno marche ada hewno yebde marche ada andi sadio mane wala ada andi mohammed sala hankadi be kaldat e mabbe denya hakkille ma pour yewridde ma kanko ne de o artinde Khadija o wana docteur kam mo ene safra kono kanko ne ko daddo hen kaddi kanko o do nen Khadija wodo wi o woni haldu nela sallallahu alaihi wasallam o wi an ko badanda Allah ko Allah yottirtama annene handindema wodo wi Khadijatun Khadija sakkanat o deñi bilgaldi e bernde annabi sallallahu alaihi wasallam gailatan o wi annabi sallallahu alaihi wasallam lam yukhzikallahu an Allah hersintama fi daraini galleji didi aduna e lakara lataki mi huto suno sabu an ko badda ko madanda Allah ko tampanda Allah ko Allah yottirtama annene handindema hakada wodi den nen Khadija denyi hakkille makko ha hakkille o deji fofti suddimo o mojima o tuddima o lelima o danima Khadija taw denyi hakkilo on saha Khadija fuddi ummaade je hito seram dum ne kadi ko hen jeya o yehi to bani ko gorko mo biyanno den biyeteedo Warqata o mo nananno on ne hala e defte mabbe wonde nulede annabi akhiruz zaman o annabi jogordo nulede battintode annababe o wonde joggo annabi cakkitodo nulede annababe o nulal mudum nulede dum yonti o mo nananno on ne hala dum ne wiye Warqata ananede en jangi dum e defte mabbe wodi non den o denyi hakkille annabi ha pari o fayto Warqata wodi ja'at li Warqata o ari e Warqata tahki o mo yaha ko o mo halana Warqata marawa hulaha ko annabi jangtanimo ko ko annabi halanom ko halten dum Warqata deno hali o gayni Warqata wimo wagala Warqata wimo namusu Musa ko jida do ko yido ko te ko namusu Musa dum woni Jibril o wiyete e der deftere tawrete ko namus o wi dum do ko namusu garannodo e Musa mo biyaton Jibril o ko on ari e makko on ko namusu wiyete ga e tawrete ko namusu Musa garannodo e Musa o ko on ari e makko biyeteedo Jibril o zaaka o wi ko namusu Musa zaaka dum de woni o ko garannodo e Jibril o garannodo e Musa o on ari e makko do wi ko namusu Musa o wi ko garannodo e Musa biyeteedo Jibril o zaaka ko on woni on fabtasimi mos o wi tinno jal a dañi gorko annabi ande amalama dañi gorko annabi hakala o halani dum Warqata halani mudum ko Khadija ko den Khadija halani mu kanko Warqata no annabi wiri dum ni tan o wi dum o wi wagala o wi kanko Warqata o wi Khadija na Musa Musa dum do de ko aranno annabi Musa mo biiron Jibrilo zaaka ko on woni o wi fabtasimi mos jal ganda a dañi gorko annabi ande amalama an ada amalama an ko jam kebda a dañi annabi andu a dañi gorko annabi den Khadija arti halani dum annabi sallallahu alaihi wasallam taw annabi fini o jangtani dum den annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo jaaden mi yamo annabi sallallahu alaihi wasallam ummi yaade Khadija den be ngari o halani Warqata no dum wanno mo ni kanko annabi sallallahu alaihi wasallam Warqata wi mo kono biimaami ni de koko aranno e Musa ko gorko garannode e Musa ne wi Jibril o ko on are makko na Musa zaaka on de wondo on de arema hakala den Warqata haali dum ha gayni dum wonnon Warqata fawi hen kongol gongol o wi ya leteni ha nino min Warqata kuntu milatima fiha e der makka saliman budu woni kisdo jazaan budu woni shembudo wa kuntu milato kadi hayyan taw budu wuri sanga de be jogori de bande en jogori darade jaltinoyma chalo nulal mangal sa haali ko jogorda halde ko de be jogori yeddoyde mabbe chalonde min ne hanino on saha taw budu wuri budu sembini budu dari e chagata galam min ne mi daro mi walluma sanga de bande en ladal ikhraj ne be jaltintuma lil idabi sabu ngajamtuma ko sanga de bande en jaltinama de hanino min ne taw budu selli budu wuri budu woni e jam mi daro mi walluma annabi sallallahu alaihi wasallam wa mukhrijihum bele ko be jogorbe yaltindemi o wi hay goto addata ko gadduda ko so wana o koreji makko ganyamo so wana koreji makko jaltinam dendangal annababe addunobe ko gadduda ko
kureji mum ganjum jaltini dum wuro mum ibrahima yaltina wuro mum dani de sa jeewi yehi musa en fu jaltu tagal mudum ha keblu yi ngarti de ngarti kadi habde e firawna jaltu ha kibo ha kebli ha kibi kabirde mum no moddi ngarti habbe firawna wado wi kala gaddudo ko gadduda ko anyere kadi kureji mum ganyat dum kadi jaltina dum min non haani non taw modu wuri on saha modu sembini mi daro mi walluma so be jaltinma wori warqata odo o wiyete koy o jeya koy jabbe annabi sallallahu alaihi wasallam ko non den taw nulal gal annabi ne en heddi en nulal annabi fodde lebbi jeegom wodo wiyetake sahaba baade o won nan sab annabi sallallahu alaihi wasallam nulal mum suwata yontude ne heddi lebbi jeegom on saha o wiyetake wadde sahaba kono kanko ne o jeya kanko jabbe annabi sallallahu alaihi wasallam hakaza wodo wi ya laytani hanina min warqata kuntu milatima fiha e der makka saliman mudu woni kisdo jazaan mudu woni shembudo wa kuntu milaro hayyan mudu woni gurdo ladal ikhraj sangale bande en jaltintuma de de itami sabu ngadam tumako ma taw ko do min bayinorto on e odo altine insha Allah ta'ala ya Allah hokken yide altina garo insha Allah jokken kalen jibrilu no foti laabi jippi e annabaabe heddibe be baade o yi jibrilu lawol gotol en kali kalen kadi de jibrilu de holno wadde jibrilu fodde de don balde jibrilu ma artu e makko kadi ha denya hakille makko kanyum e hore mum jibrilu garnodo o yidum o huli o ma artu e makko lawol gongol denya hakille makko ma en kaloy dum Sheikh Saidil Haji Malik ma haldum o halana en no foti laabi de wonno ko hala addar hala o halana foti laabi jibrilu jippi e annabaabe heddibe be so gayni o halana en kadi mbete so annabi sallallahu alaihi wasallam bari ko e makko jibrilu jipporono ene jogi e makko haaju mbele jibrilu kam ma artu wala artata o halana en ciagal de annabi sallallahu alaihi wasallam wirniide mbete ma jibrilu artu tellute o do aduna bari ko e annabi tan o neleteno o mbete ma artu wala o jogorani artudo ma Sheikh Saidil Haji Malik halana en so mo artane kadi no foti laabi o artata ma o halana en dum insha Allah الله تعالى وحال أديب نادى الإسلام أديب جبد الله وحال الإسلام أكدي نبانو تنبيني دبي أو برميم وحال أديب هن نادى الإسلام فنين بالإسلام وان بسبب حال الإسلام هايم بين التسودة فما وحال يدوم يسو إن شاء الله تعالى يا الله كن هور دالتين بارو يا الله جمان إن قليجي يا الله بيدو قلي من النبي صلى الله عليه وسلم مسيد من قدو من المدل من محمد الحافظ با سلمني on juurima on assalamu alaykum wa rahmatullahi ya allah jab kolleji di ya allah baydu gilli men ene laado allah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haq qadri wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin on wani muhammad bi baba abdullah bi tane aminata kola de Hey, yo.